ko temeddi e ɓesgu leydi Mali jalti e yesso ambassade Algérie ɗon ɗo Bamako lamorde Mali nde wonande ɓe arɓi ko ɗum fartangi ngam hollude metti maɓɓi faade e jaɓɓal ngal ɓe mbi Algérie ina jogi ɗum fewde leydi Mali ɗum noon ko gile niɓɓere teska caggal nde ndin leydi Algérie bonni goto e dronaji Mali Ibrahima Diallo min gari hollude addunaru ndu fuu ko Algérie waɗi Mali joni ko o wona ko hoɓere maɓe wadde ɗum ko gila 2024 ɓe gondi e 2024 warde 2025 o woni ko ɗiɗi mine gara ɗo manifestation sabu lamɓe men yonki maɓe ɓe kokki pour que min laato souverain ɗum ne min mbawi jodde min ƴewɓe ɓe gara ko weli maɓe amin so muuyi ɓe mbarame minen fuu min killaɓe to ɓe tilame nde kamɓe sorrase ɓe jiwta minen kam min caltaɓe ay saabu ɗum min gonɗo hannde so yawti Mali dente goɗɗi ene kaani waddi to Niger kam e Burkina Faso ngam hollude ha joni yaadugol maɓɓe e leyɗe AES ɗe wini ko Demba Sissoko tawtoraɗo ngal dental so yawti ngo seppo hande ma seppoji goɗɗi mbat to Niger e to Burkina min kolla hooreɓe amen wonde emin gondi e mabɓe kadi min kolla Algérie wonde min beltaki e jaɓɓal maɓɓe ngal pour effectivement montrer à l'Algérie que nous on n'est pas content e saaha mo ganduɗa ngakkene beldal ina ɓeydi hakkude Mali e Algérie altinere heccanki Bamako nantini uddude keeri muɗum weeyo faade Algérie ɗum ko caggal ndin leydi Algérie ƴetti pellital bangal noon